bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jaam hiire moɗon to gonɗon enen gonirɗon min calmini on min jetti on e kettogol moon haalirde rendo Cas-Ca bisimilla moon e jaayde meɗen gardini habaruji ndi koni sifori résultat ji baccalauréat fuɗɗima yaltude guila hanki ɗo e Cas-Ca ko subaka hande yalti jejjudi noon kam won sére ji ganduɗa so mari won sére ɓe ganduɗa noon kam résultat mum moƴƴani no fewi min gaari hen joni so Allah lamɗo jaaɓi min ketto mo ganduɗa kadi Mouhamadou Labbe Diagne wonino en toon to hayre e laawo rafi coronavirus hande ko capantato e jeeɗiɗi hesɓeto wawi gondi e rafi o no kas jeetato mbiyama celli hande o saama kalten ko temedde ɗiɗo e capantato e tato keddi e safara e wertago leydi Sénégal toɓo hewgo ndiyam toɓi to diwan Dakar e nokkuji kewɗi Sénégal to Dakar ni sara point émergence sara point padoi o henne lawol ngol boni ɗon sababuni ndiyam ɗam hewde doole koye toɓoni hande mawɗo leydi ndi ardi hono kebgol capan tati e tati bis mo ganduɗa ko société pir Dakar ndem dikka bisi ummotoɗe Dakar jaaha e nder diwanuji nder leydi ndi caggal keeri men to Mauritanie caggal balɗe nde lawol Mauritanie waɗa eyyi ala ɓeydugol coggoji to banggue gumi en ɗoyam hande ko ɗum kam ɓeydama ɗum saabi ñande altinde henne yimɓe mbaɗi sappo gam wiide jaadani e ngol ɗon ɓeydugol coftal ɓalli rewɓe jayndi gudal jayde men to karallagal to ko Mika Sall ɗo e haalirde Mamoudou Yaya Dia bismini mumen e facciru jayde meɗen résultat ji baccalauréat puɗɗima yaltude guila hanki kono ɗo e Cas-Ca kam ko hande yalti haɗ noon saabi ɗum noon kowon matiére gorma ganduɗa fonere corrigeur ɗum o hen ɗo e Cas-Ca o arano on matiére biyetaɗo SVT science de la vie de la terre ma copie ji SVT ɗi nawa ɗo ha hayr law corrigeur arti noon kadi notoji ɗi nanna nde résultat ji mbawi tigui e yaltude hande noon résultat ji ɗi ene wara to banggue série L prime on kam résultat moƴƴan no fewi ene wayno L prime o ko jeeyo tan dañi hen d'office ene wayno noon ken tolno e nogas e nayo ma mbat deuxiéme tour woni ma mbattu won toɓe ɗe manquira ma mbattu gam ƴewte toɓe timmitinoje e koɓe manquira ko to banggue L2 ene wayno on ɗon série kam nogas jeetato dañi d'office capanɗe jeeɗiɗi e goho kañumen ma ja deuxiéme tour to banggue série S koɓe sappo tato dañɓe d'office ɓe jeetato kañumen ma ja deuxiéme tour S noon kamɓe kewano S koɓe koɓe nogas tato gonno nde nogas tato ɓe sappo tato dañi d'office jeetato ɓe jeeyi deuxiéme tour ɗe S kam ko ɗiɗo mbaɗa journée onɓe dañani siftinde lycée siftinde centre Cas-Ca o henna wonno ɗo ko wonno ɗo examen ko élevage lycée Cas-Ca élevage lycée Djoulé Diaby élevage lycée Djoulé yante e candidat ji ɓe kadi candidat individuel ɓe gonno ko temedde ɗiɗo e capanɗe joyyi jeeɗiɗo hen jeeygo moɗon garani wadde ko temedde ɗiɗo e capanɗe joyyi e goho ɓe mbanno composé ɗo e lycée mo Cas-Ca toon to hayre laawo kañum gonɗo polarisé e lycée mo ganduɗa hayre laawo demet e ɗoɗeɗo kañumene sa jalti Mouhamadou Labbe Diaby yahanno en toon o simtana en wadde kadi kadi jaa toon président jury mo centre mo Cas-Ca jury 803 Samba Aly Ndiaye nde résultat ji ɗi gassi nde en mbeɗimo haalirde men kettiɗon ko haali hen merci pour monsieur comme no mbiɗa ni minen o centre min dañino trois série série S mo série L2 et série S2 daaral som jeeyi série S mo résultat ji moƴƴan haydara ko série S2 ɓuri samode ɗo parce que min dañi premier tour 13 candidats sur 23 min dañi aussi 8 admissibles sur 23 pour série L2 o admis debi c'est vrai hewanno fewi kono emin dañini deuxiéme tour e tawi tendance o so tawi élevage ɓe waɗi choisi moƴƴi min dañi en dañini à partir deuxiéme tour résultat L2 ma sagonno fewi quoi bo dans l'ensemble résultat ji ni ko L prime woni ko moƴƴani fewi ko L prime prime woni ko moƴƴani fewi quoi ɗum noon sa posté par ce que hikka anesqueur o deƴani quoi mi hewno perturbation ene ko ɗum wani joni en lamdi élevage ɓe ganduɗa kami dayi deuxiéme tour walla ganduɗa kamɓe waɗi agent ɗe à partir de seize aɗde recupére relevi totoji mbaɗe ɗi quoi eyyi kañum ɗo e dañde so haajam ɗum noon mi heppani quoi haajamo inchallah alla jam noon dañɓe d'office ɓe ede wiya eɓe jogoro jaam kamen eɓe ñaga janggo ndeɓe garanta relevé maɓɓe ɓe ganda koɓe dañi ɓe dañani ɓe kañumen e yaw deuxiéme tour ɓe ko hande ɗi pono arde relevé ji mumen dañɓe yo jogoro jaam yo deuxiéme tour ɓe yalli noon ɓe keɓaniɓe kañumen kadi eɗen mbiyan yo allah rokku ɗumen ko jeeɗa to centre mo hayre laawo kañumen kadi koye centre uji mawɗi jeeya e nder fannu nde ene wayno Mouhamadou Labbe Diaby yahanno en toon kettoɗen cimtol makko
kawgel baccalauréat ene wayɗo jincudi yalti ɗo e centre mo Aerelaw ko sanga wakkuji e sappo e goɗɗo pawi hojomaji capantati e ko en saaha noon hono jurio ɓe paari wadde ko wiyete délibération ɓe dokki hono jincudi ndi ene wayno jincudi ɗo kako e nder haalirde radio haare law temeɗiɗi e capanjoyi e joyi sukaɓe kañumen ponno wadde kawgel ngel kono nde nde yontinde nayo keɓani arde ene jeeya hen ɗiɗo kañumen ko L prime L2 ko ɗiɗo nde ɗum gasinde no ñeccude ndi ko ni rokki série biyeteɗo SDO capantati e jeeɗiɗo sukaɓe kañumen ɓe keeɓi guila premier tour hono bac mabɓe sappo e tato kañumen ina poti ruttade gam wattude hono golle ɗe L prime sappo en jeeɗiɗo ɓenni guila e dawal ganalol ngal nogas e joyo ina kañumen ɓe puɗɗoto golle tigui gam yillade hono baccalauréat LDO capantati e jeetato kañumen ɓe keeɓi ɓennu a capanɗe joyyi e nayyo o ɓen mbaɗɗo ko deuxiéme tour to batte mention ngaji SD ene wayno suka goto mo ganduɗa biyeteɗo Mahamadou Moustapha Ly taw woni ko lycée mo Aerelaw o heeɓi mention très bien sappo keeɓi mention assez bien ɗum ko série SDO L primo goto heeɓi en mention assez bien LDO jagomo keeɓi mention assez bien ene wayno haade men ummade lycée o en keeɓi hono namnade omo ganduɗa kañum woni hono proviseur lycée mo Aerelaw a caggal résultat dañaɗi holno yiiɗi ɗum e kadi hono oɗo mention mo ganduɗa tigui ko mention très bien ina saɗi yiiɗi ɗum yiiye holko miji hen ketto donc caggal yettude Allah e julde nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam jinnaɓe jettama alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin no monsieur no mbiɗa ni donc ko alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo goɗɗi ndema donc oɗo mention mo mbiɗa vraiment ko yettere Allah tigui rigui mention très bien donc weeɓani ɗum ko ma yaaji lycée koye ɓuuri hen hewde koye lycée ji hay lycée ji excellence ayiyatan hay lycée ji excellence ayiyatan hewa donc yetteɗam donc adi foof mbiɗa yetta population hayre mbiɗa yetta surtout mon personnel enseignant jangguinoɓam mes surveillant mon censeur surtout madame Sow donc kañum woni réveillant donc toute l'équipe pédagogique du lycée d'Aire donc du planton jusqu' aussi surtout mbiɗa yetta aussi jinnaɓe la APS jinnaɓe sukaɓeɓe donc ko guila ngarmi ko noon tan mbimi ko yimɓeɓe yo ballodir so ballodiri foof weeɓa sonnoeɓe caggal yette foof weeɓa koko yettere Allah tigui rigui yettere alhamdulillahi rabbil alamin ene wayno ko ɗum kewno ɗo e centre mo Aerelaw taw kadi addu adduno golle ko Amadou Tidiane Diallo mo ganduɗa ko professeur science physique kadi ko keblo toon to CRC mo Sédiou Allah jarama jarama alhamdulillah bajaabi ɗon ɗo résultat ji baccalauréat jaltaram ɗon kadi woni e heblade élevage waɗanoɓe troisiéme waɗoɓe brevé kañumen soala jiɗi ko janggo puɗɗoto e wertago Sénégal kala ɗo e Cas-Cas kadi ko centre mawɗo woni ɗo min garton so Allah jaaɓi eko fayi arde en mbiya tan yalla newnu hakkunde jangde e cellal ɓalli ko taɓal woni ɗon ene wayno sen gumima jangde en par cellal ɓalli ene wayno hono fuɗɗima hande ruma totirgol arkillaji e dendagal wertago district Pétékala noon ko balɗe joyyi ɗo e Cas-Cas noon nokkujiɗi jagano hande to dispensaire ɗo ko leggal tantaji e leggal gouvernaɓe fonno heɓe arkillaji to ene wayno noon leggal camɓe e guilgol kañumen kadi ko hande wonno toon to leggal guilgol to min garten so Allah jaaɓi eko fayi arde e joguiɓe ha joni e totirgol ɗen ɗon ɗin ɗon arkillaji to banggue ref coronavirus o ministére de la santé holli hande ko capantato e jiɗiɗi hesɓe to wayno gondi e rafi o ɗum yalti koye nder temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi neɗɗo kolkisaɗo ɓe kolliɗi ɗon ɓen capanta jeeɗiɗo hen goto kañum ena anda no heeɓi rafi no heeɓiri rafi o ɓe kolli kadi goto kañumen kadi ɗumi ko caggal leydi o rewi ko aéroport blaisani mo diasa capantato e joyi heddiɓe kañumen de ɓen ɗon koye nder renndo ngo ummi ɓe kolli hande ko nogas jeetato mbiya celli certi rafi o hay goto noon kadi ala ha tampuɗo hande o saaha ko temeɗɗiɗo e nogas e tato o saaha ko temeɗɗiɗo e capantato e tato gooni e safar saabu rafi coronavirus o e nder leydi Sénégal go
on biyeteeɗo groupe consultatif mo to bange wutto to bange endema kamɓe de ɓe jaltini e ɓeeso eɓe go noon koko fewde ha joni e bange wallude e remoɓe ɓe to bange waylo waylo hennerde nde e ko nandi hen saabu o saaha climat o ene waylo no fewi so wayle ma kadi ene bonna ha joni ndemanteri ndi wonko hewno remede won ɗumum won mudda so ɗum yonti climat waylo ɗum noon kadi ndemanteri ndi wasa moƴƴude ɗum noon eɓe gaddi ngal jaɓɓal kasal gam kalto neɗɗo woni wawa remde hitande nde kala tawa kadi ene wawa kadi tigui rigui dañde hen ɗum noon ƴeɗol ngel waɗa ko leyɗele ganduɗa kentonno e leyɗele jeegom tawi hen nayyi goni koye e nder Afrique woni Sénégal Maroc Zambie e Kenya leydi gooti woni ko Amérique centrale woni leydi Guatemala leydi gooti woni toon to Asie banggue muɗum funnangue worgo woni leydi mbiyetedi Philippine e woni noon fuɗorde nde waɗo koto Dakar ɗo talata hanki wonno e jokkodiral hakkude ministére joni ko fewti e banggue taaride e ɓamtare duminde e noonne kadi joguiɓe météo e nder leydi Sénégal ha joni to banggue météo ene wayno ɓe kabriɗo hanki wonde jamma hanki fayi hande nokkuji kewɗi ma ko min to banggue toɓo noɓe kaldirno ni Allah waɗi hon noon ene wayno kadi nokkuji kettuɓama ɗo e Cas-Cas ko millimétre joyyi daña ɗo henne jammahangue kono won nokkuji kam toɓama ha heewi ɗo e falle men nde won nokkuji toɓaɗe kono kadi to diwan Dakar kam toɓo hewgo toɓi son ɗum saabini ha sara pompa dowa o won lawol ngol ganda ndiyam ɗam bonni ɗum kono noon hande ni won wonno ɗon gam fewde ɗum kono kam wawan fewde e nder toɓo he kono kam lawol ngol kam dattinnoon ya garta o e on ɗon banggue toon to Thiès kadi toonne kadi toɓi ha heewi won nokkuji kadi gonno ko e nder ndiyam koye nder toɓoni hande mawdi leydi ndi o ardino ha joni nde on kebgol bisu capantati e tati kesi ɗi société ya garta bito Dakar dem dik hebno kanko mawdi leydi ndini bisuji ɗi ummi ko toon termiso ganduɗa gonno palais justice caggal hôpital d'Antéka ɗi gaari ha demgal lamal goɗo ɗon o joli hen bisu goto ñun ha termis mo ganduɗa mo liberté 5 o holli hande o saaha de enon Dakar dem dik woni ko tigui rigui koye banggue waylo waylo waɗa feere kadi ha société o wawa tigui jogade tigui rigui ya garta e nder Dakar walla ni kadi hakkude Dakar e diwni gujji ɗi o monduno e hoorejo demdik o on woni Mamoudou Khatab Silla président conseil d' administration wiyete ko Hammadi Timbo o holi weltare makko saabu demdik hande o wi nana waylo tigui rigui nana wayla kadi to banggue ya garta e wertago Sénégal kala no didorno ha joni to banggue nokkuji gandaki nokkuji keɓade ministére walla ministre joni fewti e banggue sembe kuno Sénégal woni Sidy Keɓa gode o ardima hande walla ardinama hanki hono uddirgol nokku janguirɗo keeso toon to école keblowo officier Sénégal woni Enowa toon to leydi toon to wuuro Thiès to ko batuma ganduɗa ko mawɗo baɗɗo saluji jeenayyi ɗo en jangge tawi saluji jeenayyi ɗi hen jeegom hen sal kala en nawa capanɗe nayyi jeeɗi neɗɗo hen salu ɗiɗi en nawa hen goto kala capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo sal goto mawɗo nawowo capanɗe jeenayyi e jeenayyi neɗɗo foof so rendi wona temedde joyyi e nogas tati place ji ganduɗa keesi mbawiɗi kadi ha joni jangguede ɗum waɗa koye sanga jaltugol hono haralde ganduɗa ko capanɗe ɓiire yaltuɓe e on école e wiyetede hono Enowa toon to Thiès to tawi ko temedere e sappo e goho yaltiron tawi noon hen jeetoto ko rewɓe jeetotoɓe kadi hen ɗiɗo koto leydi Mali jeeya haralde nde indirako capitaine Ibrahima Diédio siftinde wonde on ɗon école o sosa ko 1981 omo kanko heblata officier ji e nder Sénégal caggal kay duuɓi ɗiɗi ene wayno noon non fayi ha joni ko e hono diplôme jomum jogui eno école hebli ujunere e caɓande jeenayyi jeeɗiɗi e ganduɗa officier tawi hen temedde tato caɓande jeeɗiɗi ɗiɗo ummi ko e sappo e jeeɗiɗi leydi e caggal Sénégal to heblaɓe ɓeno hen gol kadi ɓiɗo kasga woni colonel Abdoul Ndiaye yimɓe ɗiɗo kawri e leeñal tato kañum noon kadi gañima hen tawi ko gañande musde ɗum ko caggal nde soro goto yani e dow terrasse mo ganduɗa juma o kadi ene wayno bildindi henne mabbe ɗum ko leegal ne wiye cité Senghor toon to Thiès ene wayno noon ɗiɗo sankiɓeɓe en goto ko jangguintu noon goɗɗo kadi ko almudo kamɓe ɓe jinno ko ɗuwade ha joni nder juma hen ɗo noon soro o en yani juma o kadi haaji mabɓe ɓe wayno noon e ganduɗa gañiɓeɓe ne wama toon to hôpital Amadou Sakhy Ndiéguen mo Thiès
ngode ko sanu ganda rube en janganno gurande ha joni e der on don juma ngasinten khabar jumen der leydi ko besngu Idris Gudjabi kamere bi ha joni e be chabbi kayr mo ganda on do karbe be ba tegi wurnudi on don honno Idris Gudjabi ko nyanyane sapo jeedidi lewru juin e se poli banoto zigan shorto e no dango kawtal yeyu askan wi tawi kadi prefet zigan shor hadino ha joni ngal don mobundural wono nyane aset sapo jeegum lewru juin do ene won non docteur jeen bandu mako ngam andude ko sabi mayde mako wono ko Dakar to tagal non goski mako no wato zigan Shor nyende altine sapo jetati lewru juillet to hôpital to ganda mo zigan shorto ismo ko non kanyum ha joni en sabbi kar mo ganda ba wowo wadde ha o wirne tagake lewru nde o sanki lewru e tabbi e donki ha joni wirnu dam e wide besngu mako jon joni jeewen ko buri arde hande khaburji man tagal leyti kaburuji tagal leyti kabu tagal leydi nyeten ko ton to Mauritanie to yon ton Moussa Samba Diallo o simtane en ko buri arde hande e der leydi Mauritanie e ko notin do bidani ko hande woni nyalo mo dimmo ko faate hebbo mo happa bibinta ko janyan ko do ummi e radio to wal metteleji lam kam e teleji keri ni kala ko hande woni nyalo mo dimmo e ngandi ko hanki fudino hande non dañi fartan wala den wadi ngo don hebbo taw ko Mamadou Hamad Diaye lolide parce que non goda ko entrete halide radio Cas-Cas ngatna mi setal e tengul sam hande formation wala men hebbo ngo yoti ko faati e elema e ha tinki ko abiti reportage ada andi won gede kewde ne wadde en haade wiye ko reportage taw wona dum hunde non sa da wadde dum alay sago andal holko woni mbele ado baa toftade dosti mum mbele ado wadde dum ha timma reportage to ngol dabul ko wiide min de ko min ni hanma won ko kewi ko min ni hanma ton min woni hunugo ma min woni noppi ma min woni gite ma min woni dangal ma mi halan ma ko kewi ko holno yaari taw won tawtoraade ni namdu dum en kany men holno jiri woni an gondo galle ma ha cikani ka tawtoraade wonande kewo e no wani ko wiite reportage don don fitiko do kewi do taw ko don don ada hala e no wani ko wiite an difere woni ko gultina ko fawta won kadi ko wiite an fo direct woni taw ko hala no ko non meme taka taw ni yalta ko non dum ne kadi alay sago ligorgal gal kalen dum e gondo e jaydiyan ko gondo e radio jaydiyan ko gondo e ayaw habrite e jaydiyan ko gondo e journal bindul be fo mona gotum kambe fo non be jogan kabar be gadda be cede dum be jaltinim dum do be jaltin do do adandi wala gotum so wiama radio ko dilde e ko hedete television wiete ko ko yete e ko nanete taw ko journal non kanyum ko buren hewde yetake so wana nasi e so dum benni wonande an gollo so do e radio an kam ada dañi fartang won ko wallatma won non ad way hutrade radio ngo e dilli mum mi wi hokkuma yeru so wiyama joni eden jangu ko julde taski min neldi me wi ma ya toto daral woto artana halde nabi gorton gara ala hal hollam kay a yettima daral bali ene mena e ko way non o do ene wadde urtube e ko fewti e jawti ko dum woni reportage dum don en wona en direct en way wonde en différé bodi yakade mi namdo taw wona don don taw ko wultina ara kadi yalta wona télévision so modde ko hala télévision wala modde wadde reportage yomi andu natede ene do ko hal non ko jeni ko gandumi soglani o do nana salmina kayri yi modde yemu modde andi mum ko non yaara wotana repto o do nana salmina nana salmina nana salmina min modde yemu modde nana dum da non filti ko holdum television en wadi gede didde ene nana ene yie taw ko press écrit fundi forma kalna ma binda hani anda ko dum don woni de do rogere kon den jumpa hande kandini machallah yimbe be perti e gede kewde mbawi halde hen gos ndiri ko fewti e wonande mijoji dum don non ko kutra ko
wiyete ko andragogy andragogy ko jangde mawbe mawdo janginta ko sindirti ga bangal mijoji e so dum benni wonande ko abiti e simulation wonande ko ngosindiri mijoji ko min e sinude dum haade ba wadino gogani min bi neddo yo ya garage e jango ko julde holno fotiri wadde ko biter reportage ko e so kelme reportage ko ko kelme hakadi ne pagangul en kiewi modidum ha doli hay tubu kon kanyumen ko djiki wonane kongul ngul mi met ko reportage alors que en anglais pour one je reporte reporter to report woni mo bada reportage adiaram ko noti dum non bandara debbo inede je da kadi ko men kadi yimbe kadi hebde re jogade en der roger hebde re no inede Kokumbo Bokarba hani man Bokarba mbata ka direct hani ran Cas-Cas ngartan ni setan e tengul ndodo ndedo rokere wadi wala mbi ndedo rokere ja ko yimbe tan ko jaadan ko golotobe e teleji lam wala mbi radio ji lam e keri de kala ngari heddulade wala mbi betitrade ngando kandam e ko non tigi mi salmini ko adi fofu bandiraabe hitiyankobe radio Cas-Cas to be may wonde e no be baye wonirde fofu ko bani mon debbo Kumbo Bokarba mo debbo mo bogoti halse mon do min gari tawtrede godo heblo kadi ne wadat ko e balle tati ko sappo e jenay ha nogas nogas go jangu woni nyalawma battindido kono non kadi ko beeditoraade gandal ne tawno be biima gandal heewata ko heewa suru famdo lammina donc min tawi do hen kadi mawbe be min dendi e radioji be min dendi e television ngaji ngari tawtrede min fof min dendi e der beeditoraade gandal gal kadi ko formation go hunde wonde fayida sappo dum ko won ko beedi min ko heewi beedi min wonbe min gandaani min nan dumin min jidumen beedi min e der hebloji di min keblata kala saha wala emission ngaji wala reportage ji wala journoji di yimbe be mbadade ne beedi min e der mbaati golle amen ko non tigi dum nan avocat wada ka direct e haali radio Cas-Cas jeeda ka ko be jagne ko be heblan kara jeya e ndedo roger hebleten hande ko go jida ngata mum e fawata happa hollidu dewe jagne ko ngam wawde ittrade gandal e ngati jagne ko be keblben ngay so wana ko woni wonde fayit en fayit di ne feewi mato ko miten tan ko yimbe be gari fitade daade ton non jeyden ko be do be wana wana hande meedi heblete ko wonbe radioji wonbe teleji kile priveji hay kiride ko nandi hen donc wadde ko arbe fitade daade ko golle men ko badanno ko meedi daade beydude ha jotte wi kadi ko humpito mumen mi raftata ko doye haali ko cheerno medde non Mamadou Samba Mamadou Diaye lirdo Bosco ji wobbe kadi ko no jagana hen e nyalomo jango kadi ne jogori wodete wadde den gandi ko jogibe experience kadi ko jandi an ko be andabe tili mawbe e der leddi ndi nabe wadde so tawi kadi yimbe be mbawi rentude do wala happa waabi yubbinde hono hono godo heblu jandiyan ko be ngaram baaw kadi jordaade baaw yewtidde ko wostudirde miijoji de tonon yimbe be jiwti kadi no feewi wodi hen joomu haldini haldini yimbe wostudire go ciocindiri no feewi to bangi miijoji gede kewri no fondo mi be patata ha joni tawi kadi ko gollarade dum non ko hunde wonde fayita eden non garden do koy inde foyre bamtaare kular eden gandi ko jaande winduten ko press écrit hay so tawi gonden ko golol me jaande garden do koy inde tawi kat ko foyre bamtaare non tigi nabbe Moussa Samba Dial mo radio Cas-Cas kanyen ko hen ari men dewin dum so Allah lam do jabi Moussa Samba Dial radio Cas-Cas do e nakshat Allah jarama jarama Moussa Samba Diallo tonto Mali Lamu Mali tay ko militaire be ngadum han o saha gam mede be mbi ko jogi ko ngol hono kawtal wala nganda gom Nations Unies kono tonto Mali onde be nyaay fu dum hankata jiraaji dum e de leedi ndi on yeldi ndi ko yaawi ko yaaci on o wiida ko de France wiyete ko Olivier Salgado o tuma be lam Mali tuma woni kanko de ko saptode won e kaboy ko yoti e jaggol chapan nayo e jeenayo militaire Côte d'Ivoire nabe jaggol tonto bam ko ñana sappo lewru juillet to Afrique du Sud posol wadi to bangi losko to bangi dadi be ganda sabinobe ha fitali fitali wala ha fitan ganda heddi e sanga ne couvre fo no tonda Afrique du Sud e der coronavirus e coronavirus Afrique du Sud ko ne kuji ganda burdi hisde couvre fo on sa pulse ndaguno on wiete ko Ismaël Gama
ha o sanki hen rosngon sabi mo hande o saha policeji njaga ma hen president États-Unis on Joe Biden kanko de o hudi tal mako war jabar so Allah jabi umma de sapo tari ha sapo joy décembre 2022 a jonde mawnde hakunde président Amérique et président di Afrique non on mo ne fi te kadi tukno hen be jaw jokkondir hakunde Amérique et Afrique a tente e bangé démocratie e bangé den kadi bani adama e kunan hen wala kadi usude kadi ha joni no ref coronavirus tampinir Afrique ni e kunan di hen dum kabu men tagal leri jonjoni ngarni e kabu men choftal balli aburuji choftal balli jabi don ko adama kebe adama jamhiri jamhiri mamudu wal ko buri arde hande e choftal balli jarama choftal balli kaliten ko kaf o wal taw kanyum subuto ko zor ngana e hitande e nedo hitande e itare bunyaji di e nogasi didi e taw jukur watte ko nyane e alchemist odo nogas ego lewru juin mo gonden totto Maroc dum non ma rendin yimbe mawbe taw koy yimbe mawbe e footkoengel taw wadata ko centre technique Mohamed 5 taw woni taraba taw dum fudoto ko sang 19h GMT non Senegal ji kewdi ma mbatten hagile sabu en gandi e bedo sugabe taro finaliste ji tarbe ko Sadio Mané wondudi e Edouard Mendy e Mohamed Salah e wadde en wadi Senegal e dido kadi kanyum ne e mbattara ko odo Egyptien biite de Mohamed Salah wadde eden bayid Sadio Mané kanyum nawno dum don gildan kawgil hitande 2021 kadi sarenta gidi mo jogori nawtude dum o fote odo biite de Mohamed Salah kadi o fote odo biite de Elhadj Diouf men nodo wande e zor Senegal e de gandi wadde Sadio Mané ene fada tan do to raba nene alchemist de taw cérémonie fuddoto ko sanga 19h Ligue des Champions Olympiakos e Olympiakos club mo Pape Abdou Cissé kambe be kibi badi ko jekki bedo hakkunde mabbe e Maccabi Haifa taw ko e deuxième tour préliminaire kambe gidino fiede e taw marso ene hebi e mintaji jeedidi ko den marso handa de desigade ko den be bari égaliser e wadde e ma wite Olympiakos kanyum di ma damit wala sabbi koy marso retouro taw to wadde koy e jon yontere arwande ngam tigi wawde e daminade e bennudi taw be tawata wala taw be mbawa fottoyde be do yitte be Apollon Limassol taw koy 3e tour préliminaire Ligue des Champions ngasne ten koy bistogor koy football to bangé channel kanyum taw ko éliminatoire kan 2022 équipe nationale Sénégal Zouraji Ndioye be dimé groupe mabé odon équipe nationale en ganti be haddo saha be goni ko to Cameroun ngam tigi zu heblanade e mars ali taw éliminatoire mo kan 2022 taw jogor wadde ko ñene samedi nogas e tati lewru au juin sang 15h30 odo ciptino odon équipe bi tedo Mamadou Diallodé kañum o subi ko zouraji sapo e nayo hesbe ngeyo nan hen ko en jahen Ousseynou Faye Souleymane Koli Seydina Issa Laysen Saliou Boubou Ondoy e Pape Daouda Siss Gassi Mamadou ko dum wonno ko kewlden jaram adam tonjoni garam e rubino jande ji meden jande ji men hande buri artude ko e rumo gabo guldale wono maji kadi ngarti ha joni e tombe charide to bangi rumo gabo guldale jande sur cour jemi hanga de balle sapo ke di e campagne he ngam kandidaaji di mbawti ke halde ko Senegal na be nanata balle sapo to kandi fuddi de balle sapo kadi hande o sa ke di hen e wide jande de dum sabi de wi wonde kuma de ro fel wargo funnaanga ha hirnaange ayna woyno hen ko tele fu hande ene beedi ya heñade ngam yedi yittade no kuji di fofo jande enquête wi hande o de la bondube la mu gwen na number ha joni ebbo na mbada ha joni tongol ene kala ko golli e der hen e der jande enquête Amadou Hot joyi ko fewti e bangi faggudu lam Senegal o wi umade 2014 fay 2019 de mankani temedde joyi ujnere godal kasangal gelal ganda ko
golle kesse to saade e de wertangu leydi ndi o holli kadi ha jonde to bangi laabi kadi ko worno 2011 ko so wama laabi jeegom 2021 de kadi dum sappudi so wama laabi jeegom kon non de de l'observateur wona kadi mun cerno alsansal kanyum de ala ko dani wondube e lamugo tay ko ben don jakko to bidengal benno bokku yakate ni hande o sa o wi don ben don notaki inde man sabu kay ben den tani kadi ben jidan kadi ha jodi anniya kanko cen alsansal o wi hande o sa de leydi ndi basal ngal ene heewi hen do en fitte leydi ndi ene rewe nyamale no feewi no feewi hande o sa laminen fu yeso fam fala budde wona kam yobde nyamale e de ene jane possible le jour wi modde ndi de o sa ne wati hakkilo mum e ala traité en o wi ben de so koy arde ma be dane pension mum retraite en der no gas kala bu didi ha bu tati be de hen dum sa jayndi modde ndi de woni wadde fe o sa fodde retraite de ko adi sumgoji di en walfo quotidien kadi ne kadi arti ha jun ko bangi lamu senegal o lamu ngure de be danta jangino be jidul men e safro be mato be jejjiti hedi be kadi en ngode hande o sa ko jotobe lamu hewe en dari wiide kany men de yo be den kany men jobdel won baade kay kany men ko jotobe lamu jayne soli arti ko feti e bangi ebbo lamu senegal darni ngam dangol ndo yam en kuji di kala jande komi fof marin ken tolno e teme di lampa ganda ko lampa di batidi ha joni e dow labi di dum non ma woni teme dare e sappo je kunder lampa batete dum ko azer e tay non taw dum ko aner ane wato dum e tay non der komi kala ma dañ teme di ha joni lampa jande bas bi le jour ate ko fete ganda podde de sugabe hebe njarat hande o sa ngam e dude sembe men on docteur mo ngana Oumar Mamoru Samba kanko o mandina to bangi safar hakkile ko ndem o wi de ko de de modjani ko drog te kadi ni so boyi bonnat bandu joom non ko dum uddi jaynde meden ciften ko no gardini khabaruji di do resultat baccalauréat yalti fuddima gila hangi hande kam nokuji kewde njaltini resultat men hande wona kadi fuddoto jang soola jabi BFM e wertangu leydi Senegal coronavirus hande ko chapantato jeyi hesbe to ayen gundi rafio no kas njetato mbiya celli nyaloma hande o to bo hengo to bi e dar nokuji kewri e Senegal to Dakar non kam on lawol ni ganda on kam bon sababu ne ndiyam dam hewde ngol ngol uddam ngol hede pon mo padwa wadani star le pour senghor no fe ko ndir to be heni hanem o den yati kallam ko bam yaade ha joni ardo yaade hono kegol chapantati e tati bus mo societe de Dakar dem tek hebi hande bus di non ko yaade mo ban yangarta kuma de Dakar fewde e di wonoji kedi di on ko abta galleji en di ha to murtani ha to ban godan kedi mo jor don kan ci fal bali adam kebe rubi jani uddi jani to karalla gal hono ko mi ka sal be de mamour ya itam ala jaram on jaram may kettugol o resolve be ngaren e khabru mo tintinali e jam ko ndadu garen dene kallee.